nder duuɓi 100 cakkitiiɗi ɗi, CEDEAO no walliti njulaagu hakkunde leyɗeele, kono kadi nde walliti e darnude nokku hawtaaɗo hakkunde dowlaaji hirnaange. Ina jeyaa e nafooje ɗe mbaawɗen siftinde yaa ngarta yimɓe e jawle maɓɓe, kadi kala heɓuɗo kayitaaji CEDEAO a sohlaa kartal koɗaagu ngam heɓde denndaangal golle, so wonaa golle laamu e nder leyɗeele diiwaan kala. Nafoore wonde nde ko njoɓdi renndo ngam wootindinal sariyaaji jowitiiɗi e duwaañ leyɗeele tawaaɗe CEDEAO. Fedde nde kadi tiiɗnini gollondiral to bannge kisal, nde waɗi darnde mawnde e safrude luural e fitnaaji teskanooɗi e leyɗeele wano Liberia e Sierra Leone, teeŋtini noon e darnude fedde konu wiyeteende ECOMOG. Fedde nde dañi lelnude peeje kisal hakkunde leyɗeele ɗe ngam haɗde luural e tabitinde jam. To bannge ƴellitaare ndema, fedde nde wallitii no feewi njulaagu ndema hakkunde diwaanuuji e ƴellitgol geɗe ndema nokkuuje ɗe. Nde hirjinii kadi huutoraade ñolu walla mbiyen engrais e karallaagal to bannge ndema kesal ngam waɗtude njuɓɓudi ndema.